jewtide Abdoulaye Diallo fof tawhiidi toron jewtidide eyyi min jewtidi kanko de ko haalanno hanki e hoccaki ha joni o wi kanko ko hen heddidi kanko ko parɗo o yidirani kam haydara so wona dewgal min noon nene somi yi bawɗo wallude men alay soko mi jabaretede saabu so tawi a wuppani walla min mi yeeyoyani en ñamata somi yi bawɗo kam jogade alay soko min en mbawani rewde kanko caggal men mi haalnima noon nderam e bowalam foof o wi kanko tawde tan omo yiɗimi ko mbawmi yidde e aduna foof omona caggal allah omona caggalam joni mbawmi wiide kanko alhamdulillahi rabbil alamina allah taade aroɓe ɗo henne ɓe foof hay goto hen haalani haala dewgal oɗo ari haali haala dewgal joni ala ko junnote hen mbaɗami joni ko ummade joni yahto kawma kamba mi haalan ɗum haala haala kaɗo humma dewgal ngal ofkene mbaɗaniya galel men naaɗoaɗaɓyatuma heewide e wono ko wonno jami sete noon ko haaji jandi jami sete kono kam ma yedde yimɓe jirda yomina bamma kono aɗa naata aɗa yetta aɗa yaaha ar neɗɗo kam so ɗannima arta ma haalde jinnaɗe mum kalnamin ko ganduɗa ko dow holɗu aɗa foti resde a tolnima hen wona a wiyani min haydara aɗa yaaha aɗa arta tan eyyi ko jami mbaɗa arta ko fof won konno haqilla par ce que jinnomi ko ha baba aɗa jodɗo mi wawa haalande ɗum kadi min gidde resde kadi min gidde resde on sugu debbo goto mo kalnunomi mbiɗa windire mum amin kalda hami nandi e haala ko jami ko fof galleji min jam ƴewodi joni noon pano noon ko ha babara min joddo nat mi haalanu mi jeeya korko jaam sugu debbo min jindi hamin goɗɗo hengati haala min ko woɗɗo yidde no fewi wadde an jibini hoorema no hoore yiiɗu noon yitode a ummima a yeehi ha a ƴami a nandira wadde an jibini hoorema wona min noon moftanomami ko ɓi gorgol ma howa kamal ko on mbawmi waddude min sa waddemi a waddatme hono hono yam somi waɗi mbuɗo addunami nogas kono somi namni sappam ɗe o ƴettono galemo galemo ko daromin galam yoono mi jaɓata eyyi jaɓoɗa seede nene wona noon hande par ce que ayi jamane hande o wona tan mbiɗa moftanoma ɓi kaari walla ɓi kaari ar min ko min resat ko min yiɗat min addata an ko on tan jiɗɗa an tan aha min ndeto banggue oram won jinni kadi addimi kadi jiɗɗo resde mum gari noon gar rokkuɗo ɗum ko yiɗi wona ɗoɗe fami mais oya fuko yummum jogui ko base walla oto mo mbiyata a rokka mo yummum jogui mais so dañi mbatto galleji min joni min mi ala hen hande mi ala hen jaam mi anda noon bamma eyyi andua min mi haalde wajo o mi yiɗa firtude kongolam ko min nandir ɗo kanko tan dimmi kanko tan yiwa firtude kongolam so bamma adi noon kadi kalda min mbiɗa ya galleɗe men a gawa tiɗi andi ko ɗum woni min kay mi diwi ñawde ko maari a jam sono Ablaye a Ablaye Ablaye ma a ko on natto omo yalta omo yaaha mo arta ko foof o yeehi ƴamal makko o dakkodirama o dokkal tan heddi hankadi ko mbiɗa de o haali Abdoulaye ƴamama ha dakkodirama heddi ko hokke min noon mi wimo mi ala hen hande mi ala hen jawgo mi anda noon bamma Abdoulaye mi jibina mbarude mawni fowru nan ɗon de andi de jibinani wona gartun mbiɗa tinani an hara mijam jeeɗi a tinani ko waɗi ko ala andi kay o ɓuranani mbelala ko mbelaɗa haalandi sinno ko toon kay fa dia wona toon o wi o yiɗi ko ɓi Hafsa ɗi kono wiye korto dewru wonɗo ndi guppol ne yañande foo nan ɗon aɗa andi ɗum jaɓata ɗum o wi kam noon ɗo naati ɗo o haalde mabɓe ho pari o wawa ruttidade caggal ɓe wasɗe ganduɗa so wottima kirtotaɓe mbimi o wondi ko famɗo yitere ni a haalnani ko nanani noon de o wi a haalnani ko nanani Abdoulaye suusa wadde galle mum komi tinani wallayi allah ko ɗum woni o wawa mana wadde hunde e galle kom welaɓe ɗum gasa ƴeew so tawi wonani makko gondi lete anani fam galle anne ko mbiji ɗum ko haɗan mijaɗ ɗum ko ɓuri min mbaɗa jogui metta hooram mbaɗa haalan ma ga aranami ka
amu ci fusa galle mo na galle ji nan don de galle mo me doro enen galle mel yana ko dum woni ko yi dew yi mbolum ya so ari hay sin no tek bur leli xala mo nani fidina atak bur jura no dam ngaren ko ala na la jabata ka jabata mo jabati belan ko nanem ko holno wori ibrahim hakkunda be ma boyi duubi joyi wana balde joyi temi sikku an sinna adarni no koyde ma elle ngel ko motta halde kono hala dewgal ni jittel debbo non su yontire sede su yidde sawdum tan yore temi amma jan gillam hakkunda be ma en boyi sinno ko sagam so wiyama ko ko muftuyo so kor bi da ko duubi joyi wana balde joyi kor ko fara hal hala gini sinno ari yidim wana ni way mi kay a jonni njam fatan kono kor wiyanima legal ngal kono aduna fof dandi ibrahima korko yidde meeɗa joɗade gallam kabboto e waftu taw mi aran gayani wiide ibrahim faam min kor mi meeɗa lelade jamma ha miijimi goɗɗo ma rek ma wona an aduna noon ko allah hoddirani hay goto wawa hen haydara innema aade mo mbawɗa yiide koye fodore yahata ha joni noon ko noon tan jirɗa ɗum an ni tan jogoɗami wadde an holno mbaɗanmi korko min gonda duuɓi joyyi korko pina ñalawma tan mbiya korko aɗa woppiramin ni hen tan te ana hoorema an wiino aɗa wawi joɗade duuɓi sappo aɗa faɗami korko neɗɗo immo mi anda ko espagne mi anda ko allemagne mi anda ko holtonummi andama jamma andama ñalawma aɗa tan adda jawdi mo ko anda noon dañiri jawdi mum tan o wima dewgal mbiya aywa korka aduno juuti koyema korka artir hakkille ma ko hanki wonno korka mbiɗa yinma komi ancatama mukku korka korka holto paani holno mbaɗanmi korka ɗum tan jinmi kalnaka darane ko an tan jinmi ibrahima hanko dinne balle ngala ko gasanno gasi allah waɗi foɗore mum joni kay goto fof yo rewru tinde mum mina ñagono ma jamma e ñalawma yo allah hokke debbo mum jidda allah hokkuma ɓeti hokkuma jidde balle korka hoto wiyam ñagontomami ala a waɗi ko welma ko min mi wawa restude goɗɗo ko an tan jinmi ko an tan jiyanmi joni kay yo ibrahima sakku feere feere nde woni yo ibrahima warto ibrahima sa waɗi noon min holno mbaɗanmi ala hoto dañnam korko hoto dañnam aɗa andi ɗi bojji wona bojji gonga ko min fonno woyde daña sens nda hay colli ɗi na gandi ibrahima ko korka tan yiɗi ko an tahi mbiɗa warto hunde foof mbiɗa waɗa pour weltindema fina tan mbiya ara jam fomi ya noon aduna nan ɗon ma nimsit nda an e hoorema aɗa andi ko min ko an tan jinmi
yittata goɗɗo e aduna baade ko ni huddirɗa an wona Allah huddir mala adnana yiyasen min mbiɗan yaha moƴi an hankkimi ari galle mo kono bimbima yalde ne wooti hankkimi artani jettimi de joƴin bagage am tan pinnum faaɓe galle korke so gandi guila garmi da laa kono yinno yiide korko trop mo ganduɗa mi wawa jooɗade mi yitti tan faaɓe galle mabɓe jettimi nden Allah waɗi kitta tawi noon jinnaɗo makko min jewtidi affaire ko min telefintino min kalda e lettre ko bon min nandiri hen affaire dewgal wonno joni noon gartumi galle haalani ɗum jinnaɓeɓe jettimi tan ɓe gone haalandi mi haaluji bon an dal ɗum mbaɗɗa koko welma ko an jibini hoore ma min jiiya ganduma ɗo ko ɓi gorgol ma awa Camara ko on min jinno ndeta a famidi par ce que ko on woni kalanemen yummum e nene ma jarata e avion ngaji ne jaa voyage no diwa gana ndenkoga mbime min dal affaire jaam dañal ɓen sono jogui kalis min ha jaam ala hen so ngala ha jaam ala hen mo jinmi reede so on nan jinmi reede jinmi ko hande ko on jinmi reede dokke kam on te on mi nandiri mum deta ɓe mbi kamɓe min gila hen ɓe jiiɗa tan ɓe jiiɗa tewo ɓe jiiɗa mbimi noon tagal ɗum bon mi ala mi yewtii mi haalama nene on haala kan haala joli hakkunaɓe e jinnaɓeɓe joni so on miijo jogiɗa hen on sagal ne mballitami so wonno sagal jinra yumma aɗa andi yumma ene ñaaƴi jewtum joni pontirta e makko ha tan daña ko jidda wona gonga ari ɗimo ñaaƴi maire ono ñaaƴini gonga kono noon foof e waɗi noon saɗa neɗɗo saɗa ko ɗum rokkum ko yiɗi min ɓennam jaggui ko on mo jinmi o kamɓe so mbiyaɓe dokkami goɗɗo sellata sa rokkama debbo ma yiiɗa on mbawa wondude tagal noon min mbawa wondude jinmi ko mo jinmi o ɓe dokkam ɗum min ko on tan aqilami jaggui andi guermi gawa ya wallam ko pour mi rokkuma kalis joni jahanami galle mabɓe mbaɗa affaire dewgal ngal huume so dewgal humama kadi mi fooliɓe heddo noon min mbawi fundirde mabɓe soko jinnaɓe a fundira mumen tan wona ɗum jinmi ɗum noon da ujunaje sappo nayyi bo gara jaaha to après ji ɗon da a fami eyi ɗum ɓuuri numi da ujunaje sappo nayyi sa yeehi yo dewgal ngal kam yo huume tan sen gardi noon sa sen ji jinnaɓeɓe mbawi fundira mumen sammimaga joni kota toon fani eyi da ko ɗummin mbiɗa ya a fami sino ɗen no fewi eyi dawaɗa mawɗum ni a jarama a jarama nde d'accord a jarama min noon mi ala jonde mine Ablaye min jewti joni koye laaw noon gonmi konko nulimi konko totim kaari o wi noon hakkude e makko e korka min kucca hen joni on haalit o so Allah jaaɓi koye makko leeli kono wona gayen eyi ɗo ɗum ɗo noon so Allah jaaɓi mami totu kaw makko Samba kucca hen so Allah jaaɓi bon min mi ala jonde min gara min min de Ablaye Diallo kam ko tinniɗo so Allah de sehil makko o kadi ko tinniɗo ɗon ɗahi kam ɓeyɗade hottinde sehil makko o mbiɗa jogui banam gorko moƴƴo gonɗo olam e wiye Aliba kala ko wino e lettreuji walla o winde o haale téléphone fofo waɗi joni noon mata ko enen keddi enen keddi hen min keddi joni kay heddade ala joni kawma Samba taade haaliss o ari tami haalninomo haala ka joni koye koye kawma Samba faami mi totta ɗum haaliss eyi solle de wadde min madame yahdan yahdan eyo salamu aleykum jam kiir noon hoyo ei baba wona mbay Ablaye
mu neer ma haali ko ɗum woni wala ma waawi o wi mbiɗa ka kaldaɗo ha nadiroɗa heddi a heddiyaɗa aɗa aɗa kumani ko noon wimi ko haalimu koko gonga ko mbiɗa eɗen kaldaɗen nde no ayi oto geñu argay to pamodiri argay pamodiri tan baba to jiiɗa ɗo min mo kaldumo suudemo mimbotoɗami lettu guilegol woni espagne ene winde mboɗo winde ɗum mboɗo kele ɗum ɗum kele kele min kaldi hamin nandiri e konngol ko gartumi ko jettimi de yana jettimi jamma hitte hen mi yaha galle mumen ndimi ɗum min jewtidi hen pannomi noon ko ha garo joɗɗona nene mi jooɗomi haalano wonde wonmo jimi mboɗo yiiɗi ɗum mboɗo yona ɗum min nandi ɗum min kaldi kadi jimmi ko dadde ɗum mi adduɗo par min mi jooɗaki mi jawo hawre jaltuminaade mboɗo yaha galle mumen nden noddimi ɗo wimi argay gari moni haalande mono moftanomami ɗo ɓi gorgol ma kaari hen ɓi gorgol ma kaari hen mais mbimi ɗum wona pati neɗɗo rettat ko yiiɗi a faami mais mi rettatami haalanayi noon jibina mbarode mon fof jaalde giƴe sikkuno an sa jibinama kono amni mbayata no yumma wayni ko noon mbayata min meɗen lullade jinnaɗam hay goto te yumma gueɗarede galle hen meɗen lullade ane aɗa tawde feere kam aɗa windodira e ɓe mi anda to ummi mi anda fof ɗo jeeya aɗa windodira men lettreuji secket an gaawi makko kon goto mbaɗa ɓe gotila jeeƴe gon kono ɗum bonani weɓeɗa bonani min mbiyata gadda bonani mbaɗa haalade jambo mbaɗa haalade jambo mbaɗa sikkata kadi ɓe nappatimi galle ko min jeeyi ɗum somi ɓenni ko nene ma komin kaale galle fof ko ɗum o haalnino mi ɗi gorgol ma on hokkan ma aɗan nene ma yawat hay goto yawatmi ko ndanan min mbaɗadi ko ndanan yimɓe ne gandi ko ndanan gorgol ma haw yimɓe fof ne gandi ɗum ɗiw nan ɗo hen fadi foof aɗa yaha aɗa ƴewoyaa ɗeyɗo mi anda ummi mi anda mo wi jibinimo mi anda ko ay sata hatta fu sal mi anda ɗo ware warñaa wodi sawre sogino wuppuno ayi on no mbaɗani ganda ummi e galla maɗa ya arrtitade haalande to affaire o ko wittiɗum walla ko dañdi ɗum jirani kadi neɗɗo ɓerdotoɓe ko yiɗi sarno ko ɓerdotoɓe tadi fandinde holno hono heni hottinno heɓe ha ɓurta ndimi ko jewdin famodere kadi mi wona lundaji neɗɗo kala kaɗa waɗa bamdi dinnat ɗum sinno ko sagam tawa enen bamdi kono noon jamane hande o sukaɓe ko gamen dimɓe tan dindira kadi sa rok kam ɗi gogam hawone somi yiɗamo bonnat en tam kadi waretdem somi yiɗamo mi halan tuma ha laaɓ e jaggani ɓernam ayiɗao ko on jinmi ayiɗamo woni ko ayiɗamo min ji soon jiɗimo ko mirdata ko min jogoto dokki kammo jinmi ɗimi pamodiren hen ayi abdoulaye mi sikkuno mi dañi ɗono mi sikkuno an a jibinama e galle ha yalti a yehi sa arti mamiɗo giƴamen foof gardiyam arti kono gartirantami neɗɗo kay restat mo fonnodiri ɗi inde ande wona tan kono ɓiccuri tawde mi ɓiccurino pardat eyyi min dam rendi kam majjiladeg kankoɗoɗemoɗa te ɓi cuurel sa resi ɗum addantuma ko tampere anani sa resi ɗi garo hay sinno nafanima kam ala an tampintama kono sa resi ɓiccuri tampinma tampina ganduɗa galle ma ala ko dañata ko dañɗa fof dañal galle a galle mum ɗen ha ko ɓay leydi ɗo mbiɗi te mbiɗa jaɓɗa eyyi bon ɗum leli mbiɗa jaɓɗa ey leli kadi gas yumma jaɓani ɗum jaɓata en mbay ɓoydon hen min dewni ɗo o ko ani sukaɓe hande mi boyi ijam korko mbaɗɗa jam tan a seni mawɗum a hande yeesoma gon leyde bere kirdema hañ koko weeli weeli kam aɗa andi sa yii yeesam gotan
aɗa anndi min mbiɗanaaki hannde Ablaye Diallo weltini kam haa to weltaare waawi hade ko windanno e leetruuji ko noon o wiya mourid wertin haa jooni ko heen hedditii kanko jooni noon min komi mettiino Allah ayiyaayam to so wonaa wuppu yoɓaa min ngottotaako walla min mi liggoy min ngottotaako debbo noon woni mbaade min tan koyeteeɗe jooni noon aan no jogoroɗaa wadde Ibrahima wadde aan ka jogoɗo jamfaade min tan koo ko ɗum woni miijo maa hankadi te aan aɗa anndi Ibrahima aduna o fof ene anndi hakkunde maa Ibrahima ne wari aduna o fof ene anndi Ibrahima ene yiɗi maa Ibrahima kala to min jooddi ko haala maa tan haalata korka hannde korka janngo korka jamma korka ñalama korka jigiiɗo anani so yi so felliti wadde min ni noon taw tan felliɗaa ko jamfaade min anndi ndekene ko jawdi resata debbo tawde noon ko ni a yiidema oɗo korka hanki hanki sabu sabaabu nde oɗo ara yejjita mo ngonnduɗaa hanki e heccaangi anani mi anndi noon ndekene ko jawdi resata debbo aan oɗo ko jawdi nanndumaa heen kono wonaa jiɗi keccel aan mi sikkino aɗa yiɗi mi kono aan nde ka a yiɗaani so a yii min no ngonndirimi e yaayam no min mbay tampude ni so a yii jogiiɗo jawɗo min ne resa kam aan ponnoɗaa ko wallirde mi kono a fotaani bonnidde aan mi bonnitaani goppo anndi ko yiɗde mum te kaalmi ko goonga ndax oɗo korko ko hanki hanki njiiɗaama miijo noon hanki mo ngonnduroɗaa gila hanki e heccaangi jooni kay moɗon yah ñalle nde jam alaa bisimillama fellitɗaa njehen alaa jooɗo jooɗo mi yaasumaam ofotaani bisma yaasma aɗa anndi sinno bane gorko ne dalino e leydi taw no tiritisiima affaire o ko ɓooy seyal aduna hawdi mala pro ɗum noon kiiɗi so waari humete no layaade kawroya heen oy wona suudi koro eyyi mi suudi dacord so waari humete no layaade kawroya heen alaa problème a jaarama mi alaa jonde noon aye kowoaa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 
min de so neɗɗo dañaani ko weli ɗum tan dañata ko mi Ablaye mi noddimo ɗo heddinimi tan ko fiidamo batte ko haali aɗa anndi welaanimi welaanima welaanimi kala ko welaanima welaanimi ni mi hulɓini mi furiima mi waɗi huɗe pop koɗo gootel tan gali aɗan ko yimɓe jooni gaccatmo yo yaha o yaada heen alpulaare mbi kala ko koyngal dati artirta koye keppel jomum ko dañi heen fof wiyata o yiyaani jooni ka ay diwel diwel ɗum ni maɓe konnguma hawa laaɓa hawa laaɓa hawa laaɓa hawa laaɓa hawa laaɓa oto dañi ɗumno ko wilimo e galle hee hakku ɗum woni miijoma wadde wolon gonndi ko mbiyannoɗaa ko minen gonndi ko anima ko gonndi jooni noon haala jukka e ndam tawde konngo jeyi poosno konngo ligginoo alaa fof woni miijoma ko so wonaa yaade galle ɓe ngannduɗaa ngalaa haydara ñaamaani njaraani ɓornaani ko ɗum woni miijo mom min ko jogiimi ko mbuuɗam yahataa e mbuuɗu salla jaɓe eyi ko kalla ko gonga woto wat heen hay mbuuɗu wonaa noon mbiyeten wonaa noon mbiyeten woto wat heen mbuuɗu ko ɓuri raɓɓi tan yo yaw yaade e debbo makko ɗo ɓe njiɗi fof ɓe kuccu min mbuɗom yaɓɓe ɗum juuli yowo jawo jama yiɗi attardude jama o jooni kanko o dañataa konngole galle so a waɗanimo ɗo noon komi tinaani nganndaa lawr malaani nani haalni moon e juuli nanndaa holno fotmi wonde quoi hay so mi sakka no waaji o feeto na waaji o ko jawi ɗum quoi kecel na so woni abda
jam korka an abdu hol an korka korka yehi wopi yehi lawlu hol andi hol waji an ke haaji ma laa korka yahani korka wayaade wopon korka min gondo ko min gondiko duubi joyi korka finatan yeno wopon sababu ne hollum gorko immo mi anda ko espagne mi anda ko côte d'ivoire mi anda hol towni ara wiyana na rono korka na nawon mi natti wawde ñamde mi natti wawde yard ha yaltude mi yahay filaw mi natti dum waw wajjo kay ala ko wanma wanma kay ko korko korko goppu dama yihi laalmu mo ko won kay wanma rewi tam korko yihi woppima rewi am non njinmi ko ngara cakken fere quoi fere holden fere hol combatta holden fere ko di an kay yow mi noddani ma pour ya tagnam anani ko gondimi ko tan yonimi anani ko mbimami ko njinmi ko yow cakken fere jahante cerno wala min mi warto cerno abda debbo tan de jaran ma ala ya har cerno ah rewi am debbo na jaran ma ha cerno ana ran to tulni met korka anani ko mi ma ko yaw to tawi a feliti walu dem mballat to tawi a felitani ngopa ko min tan mi ya yaw to hebani korka min mi warto nani ko mi ma ha jonta de buri mo non ko wadde mo bonu mo tema wadde je hen e mi borno to mi tan wadde mo bonu mi tan to mi mo do mi borno tuwam e ara je hen e sa kan ti wadde do kam min wa hoppide non hafende wawa mi anda ɗum ni mi anda ko espagne naaji mi anda ko côte d'ivoire naaji kono maani ko minama ko min jinnomi ko jofde fere fere ɓe yaltude mo jigi lawol mo pour jaade fere kono jinnomi jofde dandi dewgal hakkude meɗen tuggi tan koye faamde miñam ha yetti nenam e babam aɗandi laa hen foof belata hakkude meɗen sogi ɓe jagganno kam ko ɓi gorgolam yoɓi resa ɗum ɗum woni koɓe jiiɗi min haqqillam jakki ɗum an an jinmi hande an jinmi ha jango allah waɗi noon dewgal hakkude mum woni ɗum noon jinmi ko mballani kadi mbaɗidami ko ni tinnoɗa kala ko jiiɗa e galle ko mettuma e ko welma muña jagga jinnaɓam ɓe comme no jagguirɗa jinnaɗo mawum pundodira kam e mabɓe kadi mballaɓe kala kono welaɓe mbaɗa ɗum kala kono metta ɓe ndentoɗa ko nden mballatami dokkami dowaɗe par ce que neɗɗo so yiiɗi habde ma an yiiɗa habde ma ko on kaɓata wona ɗum noon ɗum ñagoto mami kadi on haqqille ndimi rokkudema mi nani haalama debbo noon so resama foti tan ko muñde min noon mami caggal allah mana caggalma ɓe kala koɓe mbawi wiide guila subaka ha kikiɗe ko ɗum mbaɗanmi saabu noon jagguiri min nenam jibinɗen noo ko noon gaggatu mbiyan foti ko rimintamen hay soɓe ƴattima kam min mbiyam ko alɗa komi weltima hen ɗum noon mbeɗen ya galle alimin jonima tanani eyyi mi dalata e hoɗa yaa tan noon ndewa tan sukaɓe rewɓeɓe de no alaa mi anne kayde an mbiya ɗo neɗo opata jomma yakke so baranno mami ni yahde jewyaoɓe nani ɗe eyi waɗini manam leloɗo bisimilla assalamu aleykum aleykum salam yano mbaɗa gal gal maɗum sala gala waɗiaaleykum salam bisimilla bisimilla mu bisimilla mon bisimilla mu maɗum sala bisimilla bandiraɓe kettom jom noon marsala mawɗi mawɗi mbillani binde adunomi ɗo hande fof mawnam gorko ko gaddunoɗemo ɗo hande fo ƴewanama bisimilla bisimilla moon e minen nde ko ɗum min ƴewata kadi min jeyata ko ɓurno gas tan misen haaju ma ma ɗanade no fewi kono laaɓi kono noon allah dimoto poɗɗade tawi en nanniri so allah yeɓi kowoni sogoɗuɗa ko ma allah hokki ɗum ay o sogoɗeɓe mo kalɗa wiyani woni ɗoygol kono min natti ñamde mi natti yarde mi natti ni annude holko jahami